jam hiramon bandiraɓe selaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alet hawri ko nogas go lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurdi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko kanko Donald Trump e nder kadi ko yalti hakkude makko e bandi furima ɗum walla waɗimo pression pour wiide wonde ko won gueɗe kewɗe wona sehilal makko ha hande mbaɗaka kaso ene limte en noon hono kanko Letitia James toon to New York hono kanko komi gonɗo mawɗo FBI e ha hande toon to New York hono kanko Bashir Diomaye Faye wari wettima toon to New York hanki ɗum noon kadi ene wayni ko toon to aéroport to Jabba e fotti toon kadi e Fatou Lawɓe kañum hoore mum ene wayni waɗi jimɗi yimde Sénégal e kono noon kadi siftindemo kanko Bashir Diomaye Faye holko Sénégal naɓe pade makko ha hande toon to Sénégal ma en ƴeew kadi hono kanko biyeteɗo Wali Seck gonnoɗo toon to Dubai ene wayni ko gartuɗo toon to Sénégal ɗum noon ene wayni ko gartugol makko risqué par ce que ko convocaɗo toon to DIC ɗum noon ko DIC ko division des investigations criminelles gonɗo toon to Dakar ha hande habaruji meɗen toon to caggal leydi e toon to New York batu assemblée générale waɗata ko janggo nogas ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi toon to New York ɗum noon ko ɓuuri hewde leyɗele kewɗe déjà kaali mbima keftin hono Palestine pour wona leydi indépendant ɗum noon e wayno ko kanko Benjamin Netanyahu e nder konngol ngol yaltinande wi ko leydi Palestine jeydi hoore muɗum jogorani wonde toon to Malawi cakkitorɗen wayno ko yimɓe jeetono nanggama taw ko yimɓe liggotonoɓe e toon to bureau ji élection ngaji bonnoɗe toon ɗi e wiide mabɓe kadi ne wayno ko kamɓe liggotonoɓe toon de élection ngaji ɗi tawa men mbaɗi fraude hande ne wayno ko laamu ngu nen continue hande ne ñaago yimɓe yo ndeeƴ saabu résultat ji suwa gasa yaltu taw ko ɗum woni titre ji men ɓurɗi mawnude e oɗo journal min mbaɗan toon hande dimanche nogas e go lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko musidɗo mon Amadou Touré alta mo mani gartu joni joni radio jowol sare international dole lingu gondiya kono dole radio jowol sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio jowol sare international jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio jowol international gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kene wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio jowol international wonande jogiiɓe publicité ji jokkodir eya radio jowol international caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio jowol international bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon habaruji men guiɗirɗen ko toon to États-Unis ɗum noon siftinde on tan hande ko dimanche nogas go lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas go gonɗen joni ko waktu sappoɓo toon to New York ɗum noon hawri ko waktuji ɗiɗi toon to Dakar Sénégal toon to Jérusalem hawri ko 5 heures du matin toon to Paris hawri ko 4 heures du matin toon to États-Unis puɗɗoɗen hono kanko Donald Trump ko huccitino jannawol makko e hono ministre makko toppiri ko fate justice hono kanko pambandi e nder ko yalti kadi ko winda ene wayno ko kanko Donald Trump e wiide makko kanko Donald Trump o heɓi kene won message capantati ɗiɗo message fof kollatamo wonde ko ɓeɗo yimɓe ɓe yinno takke en fof ene wayno ko haaltene mum nden fof ko ɗum tan haalta hande hay goto min meeɗen takkede ɗum no e nder ko windi kanko Donald Trump o wi wonde ko o wi haydara waɗaka taw o wi wonde holko ko fati komi ko fati Adam o indimo wi shifti Letitia o wi ɓeɗo fof ko yimɓe waɗɓe ko boni kamɓe ko fof ko waɗi boni ko fotɓe nawete to lahar donc ne wi wonde ko noon haydara taw waɗaka holko woni sababu muɗum donc kanko Donald Trump o haali ɗum oɗo message kanko Donald Trump ko windi ko haalano ko fate James Comey hono mennoɗo wonde kañum worum directeur FBI hono sénateur Adam Schiff hono wayno ko sénateur jaaɗo toon to Californie kañum worum ko neɗɗo mo weldani kanko attorney general jaaɗo toon to New York hono Letitia James donc ɓeɗo fof ene wayno ko takkude ɗumen ko gueɗe ɗe ganduɗa en
e mbaɗimo enquête walla kañum koye men jiiɗi ñawoje makko donc ɗum waɗi kanko Donald Trump hande mo continue jogade anniye makko walla pellital ngal jogino pour wiide wonde ko kala meɗnoɗo dartademo walla kala mbaɗnoɗo enquête contre makko mo wadde feere hawo joom nangue donc eko yalti kadi ko jiiɗa e ɗum ɗon hono kanko Leticia James gawte procureur wonnoɓe toon to West Virginia e taw kadi ko min kañum hoore Donald Trump ne waɗa mum pression pour yo takkuma kanko Leticia James sabu won gueɗe ɗe jiitade makko eɓe takkimo mbi wonde ko ɗum noon ko affaire galleji ɗum noon won gueɗe ɗe waɗi hen ko gueɗe ɗe gona normal kono en wayno ko kanko procureur gonɗo toon enquitannoɗo ɗum hono biyeteɗo Eric Sieber en wayno ko e nder ko yalti aljumande kanko hoore makko démissionni ɗum ɗo fof ko kadi ko nde continue kanko hoore makko wiide wonde ko o yiyani haydara kene wawi hutorede pour takkude hono kanko Leticia James takketeɗo siftin ɗon tan Leticia James kañum ko procureur no toon to New York ko kañum hoore mum dewɗo ha kanko Donald Trump o takka toon gueɗe kene won capantati e nayyi toñangue ɗum noon surtout gueɗe ɗe jeeyaɗen koko fati fraude aji business makko kanko Donald Trump ɗum noon wani ɗum no fof ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o weltaki hen oɗo saha joni ko ɗum waɗi hono kanko Donald Trump ene wayno ko non seulement o wawi wadde pression e kanko Pam Bondi pour wiide wonde ko gueɗe mum no leeɗi kono noon wayno toɗɗimo debbo goɗɗo kadi biyeteɗo Lindsey Halligan pour kañum hoorumi yo lomto Sieber gankitan noon koko fati kanko Leticia James ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko Donald Trump mon continue hande gembade walla gembude e équipe makko liggotoɓe laamu makko pour kala min nanɗo mennoɗo dartademo walla mennoɗo enquitedemo yo enquête kadi so tawi ko ɓe jiirti ko wawi wonde foof ɓe pawi muɗum habaruji men hande toon to États-Unis ko hono kanko président Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal ko ari toon to New York ɗum noon addimo kadi ko tawterede boto assemblée générale baɗowo toon to New York donc kanko Bachir Diomaye Faye nde yetti toon de New York wonde délégation makko ene wayno ko Sénégal naaɓe hewɓe jeeyaɓe communauté wonɓe toon ngari jaɓɓade mo toon to aéroport ɗum noon ko yiya hen kadi ene wayno ko goto jimowo gandaɗo taw ko Sénégal naajo hono kanko biyeteɗo Fatou Lawɓe kanko hoore makko ene wayno ko jaɓɓorima kanko Bachir Diomaye Faye jimol e ngol jimol ngol kadi ko haalata hen ko yettude Diomaye Faye kono noon kadi ko siftinde ɗum wonde ko Sénégal ko holko donc tumnadi hande ko firta e ko haalano kanko Faty Lawɓe ko siftini tan hono Bachir Diomaye Faye wonde ko kañum hoɗum mum ko kañum woni mo ɓiɓe Sénégal naaɓe fof cuɓi leydi Sénégal naaɓe fof ne jogui mum yakare nde kadi ene wayno ko siftini ɗum tan ko gueɗe ɗe ganduɗa wonko fawe e muɗum ko ha heewi koko fate en surtout en holko Sénégal naaɓe jiiɗi siftini tan koye ɓeɗo jeeyaɓe toon wonnoɓe toon to New York ɓe arɓe jaɓɓademo ɓe en kono gari jaɓɓade ko président officiellement gonɗo président mo Sénégal hono kanko Bachir Diomaye Faye noon o tawtorte ko boto mbaɗowo ngu toon janggo ɗum noon ko assemblée générale mbaɗowo toon to New York janggo ɗum noon ko ɗamina hen tan e wayno ko leyɗele kewɗe ƴefti konguɗi noon ƴeftude décision ngaji pour heftinde hono ko leydi mbiyeten Palestine donc ko anda hono kanko Emmanuel Macron gardiɗo leydi France ko kanko idino haalde ɗum ma won lebbi joni o wi wonde ko ñande 22 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi 25 ko kamɓe France maɓe keftin ko leydi mbiyeten Palestine ko adi ɗum noon ene wayno ko tinama e ñalawma he wono leyɗele tati walla nayyi kam au moins keftini kam déjà hono Palestine hono jeeya hen hono Canada ene jeeya hen kadi hono kamɓe Royaume-Uni ɗum noon Angleterre ɗum noon e wayno ko kanko Emmanuel Macron e nder konngol ngol ƴefti o wi wonde ko pour heftinde leydi Palestine ɗum ko hunde déjà koɓe jogorɓe wadde ɗum kono noon wi wonde ko pour ambassadeur maɓɓe wawa kañum hoore mum joɗade toon to Palestine il faut que d'abord ko yimɓe nangaɓe ɓe dahaɓe walla ɓe hammasde nanggunowoɗo dumum foof kañumen fof mbawa oppede o wi kadi ko ɗum woni ko wawata wallude hono kamɓe France ɓe mbawa wadde toon ambassadeur maɓɓe donc e kanko Emmanuel Macron kadi e nder kadi ko haaldi ɗum noon ko télévision américaine biyeteɗo CBS ɗum noon ko émission biyeteɗo émission wuccide leñol o wi wonde ene wayno
d'abord o critique on gede ke badoji ton dum non ko gede de ne jahen surtout du déplace de yimbe nganda honnobe ton to nokkuji di nganda ko wayno Gaza wiide adi itu dum dum ko hundi ko hangede en wayno kadi kanko Emmanuel Macron ko adi dum don huccitino kadi kongol makko e leydi yimbe juif en wonbe ton to Israel dum non ko télévision ga Israel o halni dum gede de be mbadata do sa joni surtout en bonandeji walla negre mo kam gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu jogi dum do foko hundi ndi ganduda en ko wana hundi ko hundi ndi ganduda en kambe gouvernement kambe aduna fo en wayno ko dakondiran hen kanko Emmanuel Macron haalini non gili ciango wi wonde ko Israel bonni hankadi neddagal mudum bonni kadi crédibilité dum non ko holare nde aduna fo joguno dum sibabu nde harende kambe Israel be continue wadde ton to Gaza ko way wonde fo ko ni wayno ko janko kanko Emmanuel Macron deminamo jeftu kongol pour officiellement wiide wonde be keftinde leydi Palestine donc odo sa ko anda tan wayno ko kambe Canada kambe Angleterre kambe Australie Portugal dedo leydele deja keftini hono kambe leydi Palestine ciagal mudum kadi hono kanko Benjamin Netanyahu e der kongol ngol yefti kadi o wi wonde ko en wayno ko yimbe bedo leydele keftinde leydi Palestine yebe pam hono leydi Palestine ta ko leydi jogindi hoore mum jogorani wodde non kadi o wi wonde ko leydi Palestine surtout en ciagal nyande jangu kambe Hamas be bannoto nyande 7 octobre yani wayno ko odon sa tuginden ha hande kambe Israel na mbi wonde ko hankadi ni wayno ko Palestine walla kala gummotodo pour yo Palestine wod hankadi ni wayno ko kany hoore ko wadata ko woni ko yende hono yimbe wad boni yankobe surtout Hamas rokkudu men dol ko dum wadi kanko Benjamin Netanyahu e der video mo wadi video kadi o huccini dum ko aduna wi wonde ko o mo jogi bataki dum no huccini dum ko dedo leydele keftinde walla yidbe heftinde Palestine o wi wonde ko Palestine ko hunde ni jogorani wonde o donc hay leydi gotiri wietende Palestine jogorani yidi nyalom ton to bangi hunnayi Jordanie dum non ko wiide makko kanko Benjamin Netanyahu dum woni donc jango nyalom no gasdi lewru septembre tan ujunnaji de no gasiko ma jeew so tawi kambe Israel be jogi dole pour hadde won leydel won wal hulbindi won leydel won kontindi kadi abitade leydel Europe na odo sa joni en damina ken won sapoyne leydi daja kanyum ko emen bi ma keftin honeta Palestine dum non idno hal dum gila tan ko kambe Espagne ciagal mumen wayno ko kambe Angleterre dum non be gondini dum hande e français ne bandirabe seylabe hedo tobraji jiwol sayr khabruji men international gido den ko tonto Senegal dum non e tunade ko yalti hono kanko jimo gandado bietel wali sekka dum non wiyam hande o arti Dakar dum non hande dimanche dum non ummi tonko Dubai gartugol makko Dakar non e wiide mabbe kati ko ari ko ciagal de kanko war makko o woni o do sa joni ko convocation division des investigations criminelles gondo ton to Dakar dum non kadi ko affaire mo ganda en kalisaji di biyaadi ko kalisaji dibi dimdini dum do fo kadi ko fedde wesen scientifique yaltindum o do affaire kadi kanko wali sekko hawnaki mo convocation babu mo ko on affaire kadi hono kanko biyetedo Amadou Sall bi ancien président Macky Sall kany horu mu halte son e kanko kadi biyetedo Ibrahima Ba hono bi ancien premier ministre Amadou Ba odo sa joni kany horu mu nangad ko way wonde fo en wayni ko kanko wali seke tunade kadi en wayni ko jayndi ankobe kalat gartugol makko gartugol risque so tawi kanko hoore makko tunade article no haali so tawi kanko hoore makko renaki hawnaki mo ko waw kadi yaade o abuyo han yimbe be ganduda en be takkudabe ya dum non ko tonto kaso dum fo reportani dum Senegal ko kawtef hande tonto Senegal e tunade kadi communiqué gumi tonto ministère to prix ko fate intégration africaine dum non Senegal nabe de l'extérieur be mbi wonde ko won compte goto kesso gudditade to kento kadi wada ko indi makko ko ministre kesso to prix ko fate intégration africaine e Senegal nabe de l'extérieur on kanko biete Cheikh Niang dum non kambe ministère be kadi be mbi wonde ko dentini yimbe konde ko e odo nyaloma dimanche no gasi go lewru septembre hitan ujunnaji didi no gasi joyi be jiti wonde ko compte Facebook goto wotta ko compte ko fruit en uddita inde makko dum no be mbi wonde ko département affaires étrangères kanyum horum en sali dedo golle e dum dedo golle kadi surtout en hutrade indi janan walla identification janan pour wawde wadde ko wela dum no be nyaagi citoyen ji yimbe be fof yom ndeno ko fate na ged badni en wonde ko kanko Cheikh Niang compte guddita do wana kanko je e kadi ala fof ko woni hen ko fate gedde ni ganda officiel gumide ma ko way wonde fo ni woni ko ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères
ebe ngandini yimbe be tan wonde ko kala liengaji gongira e gonga gonde dido kontuji kanko ministre Cheikh Niang dido liengaji fofu mabbe kala dum do e yeso kono odo sa joni odo compte jisado walla mo ganda mo badade Facebook ene wayno ko wana compte gongira e gonga tonto malwi tungnade kadi khabaruji bindade tonto apa news hono résultat ji élection ngaji badano ton puddi nen continue yaltude ha odo sa joni ko apa news windi hono commission électorale mo malawi ko bietede mek kany hoore men wayni ko yamiri wonde ko résultat ji non officiel yo puddi yaltinde nde hono kanko gardido odon commission électorale kanko bietede Annabel Talimanja en wayni konko wara mako haali wonde ko en wayni ko wote jidum bayni en wayni ko hunde lamde kadi ko wawi yamirdi kadi yimbe politicien wala acteur politicien kanyum ko yimbe yo ndew laabi pour mbele wote jini jaare yeso ko non en ko yaltino wayni ko kanko kambe laamu ngu en wayni be mbi wonde be ji wonde ko wote jini mbadi fraude be nangi ken wona yimbe jaatu be don yimbe foko liggotonobe bureau ji vote évidemment be kadi en wayni continue be wadde enquête dum do fono holli wonde ko kanko gardino leydi ndi hono kanko bietede chekwera dum non ko kany hoor mo candidat e kanko kadi en wayni odo sa joni biade ko kanko buri tobbe hono kanko ancien président mo Malawi hono bietede Peter Mutarika en wayno ko beedo dido donc malgré dido résultat ji di kambe commission électorale mo be jaltini pour hollide wonde ko kanko ancien président mo Malawi bietede Peter Mutarika ko kanko buri jogade chance gagnade wala kanko buri jogade tobbe odo sa joni nokkuji kewde be kolli wonde ko kanko Mutarika jogi ken capande jeegom ha capande jeesase so fawama time der ko kanko buri jogade tobbe kewde dum non e wayno ko fodondiranno ko gardido lendi hono kanko bietede chakwera ko ay wonde fo en wayni ko tungnade communiqué gumido ton hono kambe laamu ngu be mbi wonde ko be tumi wonde ko woteji di ko ngujja woteji di kadi mbadi fraude dum non odo sa joni wayni ko police nangi ken wona yimbe jaatu be non kadi ko yimbe liggotonobe ton to bureau ji to vote ko ay wonde fo en wayni ko laabi tan odo sa joni tunna apa news ko en der sapo jeedi di candidat ji kon dabbanobe yi laamade ton to Malawi en wayni ko kanko Mutarika en wayni ko kanko Mutarika kanko ardibe do fof ko hunde ne ganda daminno wonde ko kanko e check wera mabe haysindo mo hawa check wera en wayni ko résultat ji mabe godindirta anda ka non holko jogori kewde non en wayni ko en fata balde garoje pour hebde résultat ji officiel tonto Malawi tonto Guinée Conakry en wayni ko nyalama hande be mbadi référendum o kadi en wayni ko tunnade hande apa news ko haali en wayni ko général Mamadou Doumbia kanko wari makko ari wodde odo référendum en wayni ko waylude kuule leydi parti ji kewɗo lundo en wayni ko jabani tawede odo référendum kadi en wayni ko kambe CEDEAO kambe woni halfinabe anda ka taw holko jogori kewti kono en wayni ko référendum kam kasi hande odo nyalama siwti don tan en wayni ko laamu ngu surtout ministre ko fate gede nder leydi haalini wi wonde ko odo nyalama dimanche be jiida kala ko woni autoji kala woni motoji wala kala ko woni gede de motoji baddi auto ponoji tati kanyum ko men circulde odo nyalama fof dum do foko hadde fraude wadde hadde kala ko wiyete cadele ko fati circulation khabaruji men international caktorden ko tonto Venezuela e tunna dikade ko yalti kanko Nicolas Maduro en wawi winduji kanko war makko jabul fa huccinde Donald Trump huccindum kadi e Nations Unies e der ko haali wi wonde ko salade gedde de ganda kambe be taka odo sa jon wiya wonde ko batoji walla laade de ganda kambe americain je be pelo dum ton laabi tati de don laade ngumoto ko ton to Venezuela kadi ko mbadi ko drogaji kono e wayni ko kanko Nicolas Maduro o wi wonde ko en wayni ko so tawi Donald Trump yidi ko jam alay sako kanyum hoore mo wawa jabde haldude makko parce que en wayni ko kambe Venezuela ala fo business mom jogi ko wadde drogaji dum non e wiide makko kadi e der lettre mo windi dum nyande jeegom lewru septembre taw kadi en wayni yaltindum ko hono vice président tonto Venezuela hono kanko biyetedo Delcy Rodriguez en wayni ko kanko Nicolas Maduro wi wonde ko kala ko États-Unis wala kala ko américain ji takkibe pour wiide odo sa joni kambe laamu gongu tonto Venezuela ngu
e bi ligoto e mafia surtout bandiji yeyo be drogage dum do ko hundi wona gon kon sifti don ton kam États-Unis be neldi ton déjà laade mabbe hakken wona kan budo tati de foko laade pour guerre badde avion ngaji bombardier ci ko way won fo ene wani ko wiide mabbe kam États-Unis foko be ndena nokkuji gondi ton surtout ton to maaji gondi saraji Caraïbe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hannde e wala jamma dimanche nogasi go lewru septembre hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi gasi haalaɓe ɗum noon yembali jaam ha jankoro on jaram